jam hira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko 2 lewru juin hitande ujunnaji 2024 no kabaruji mon e ɗemgal Pulaar no kewɗen wadde guiɗoɗen ko toon to États-Unis ɗum noon ma en jillo kadi hono kanko Donald Trump ñawore makko yaltunande ɗe balɗe ɓennuɗe en ƴeewen kadi holno réaction ngaji goni hen e surtout kanko Donald Trump e supporteuse mum ko puɗɗi haalde ko fate so tawi o sokama walla so tawi kanko hoore makko o wasi hebde wotanede pour suɓede yo wonto président. Habaruji men international puɗɗoɗen ko toon to Jérusalem ɗum noon ko tan to Tel Aviv seppuji mawɗi mbaɗi toon hannde seppuji ɗi kadi ko namdata hono kanko gardiɗo laamu Israël Benjamin Netanyahu yo jaab nanodiral hakkude makko e Hamas pour artirde yimɓe dahaɓe taw Israël naɓe surtout kadi deñiɗo hara wonde sonde. Habaruji men international mandaw en toon to Singapour ɗum noon haare wonde hakkude Russie e Ukraine hono kanko Zelensky ko haali oɗo saa ko takki Chine oɗo saa joni kañum ma en dutto noon ko toon to Mexico koye woteji ɓe goni kono oɗo saa ene wayno ko rewɓe ɗiɗum kañumen gardano en ɗum noon ma en ƴeewa kadi ko jayniyankoɓe kalata holno ɗum ɗo jogori wade toon to Mexico surtout leydi ndi ganduɗa fitina no wayi toon hewde surtout yen fitino kadi taw ɓuuri tampinde ko rewɓe oɗo. Habaruji men international manaw en toon to Mauritanie ƴeewen kadi happa hol jaabol ngol waɗi surtout nde noddi bosu ko fate kaliji jayniyankoɓe pour reyanade gueɗe ɗe ganduɗa henne kamɓe partiji lundiɗi ɗi ɓe kaali oɗo saa joni wonde ko médiaji ɗi wonɓe jingganta e candidat ji kadi toon to Sénégal dutto kadi dukoji gonɗi oɗo saa joni hono kanko affaire makko kanko général Souleymane Kanté ko ɗum on titruji en ɓurɗum wondude oɗo jour noon ma gaari dutuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko dimanche hawri ko 2 lewru juin hitande ujunnaji 2024 ma en gartu dutuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hira mum habaruji men guiɗoɗen ko toon to États-Unis donc tugui ñande alhamis ɓennuɗo caggal nde kanko Donald Trump ñawore makko o yalti ɗum noon ko kamɓe juruji gonɗe toon ken won 12 ɗeɓe nanodiri wonde ko kanko Donald Trump ko toonƴi donc oɗo saa joni ko réaction surtout yen yimɓe supporteruji makko ko ɓuuri hewden ko ene républicain ji kono ene wayno ko nder ko yalti ñalawma hono kanko Mike Johnson ɗum noon ko gardiɗo kadi suudu représentant ji kadi ko gardiɗo congrès ene wayno o haalino konngol o wi wonde ko démocrate en ko kañumen gardi ndeɗo ñawore ko kañum mbaɗi ko complot ji kadi goni pour wadde hadde Donald Trump gagnade goteji garoji pour walla sungoji garoji pour suɓade hol gardoto leydi États-Unis ɗum noon e wayno caggal muɗum hono goto e yimɓe kadi ancien représentant toon to Chicago hono kanko Adam Kissinger noon ko meeɗino wonde représentant e kadi kañum hoore mum kadi jeenoɓe ɓeɗo républicain ji wonnoɓe pour toon to Trump empêchement muɗum toon to suudu représentant ji ene wayno haali o wi wonde ko surtout yenne neɗɗo diniyanke ɗum no wiyata ko hono neɗɗo diniyanke hono makko darade e huccita e télé ne haala cemte ko wodani ɗum kadi ko hundirsindine o yiɗi ɗum ɗo kadi ene wayno ko oɗo saa joni koɓe kalata ko foof ko ɓeydade bonnude parti républicain ji kadi e wiide makko wi wonde ko hawnaki républicain ji hayso hewani ma goto foof micci wi wonde ko kañum hoore mum wawa hande wotande huccidde ene wotande neɗɗo mon surtout yenno neɗɗo tawade ko kañum hoore mum ko criminel hono Donald Trump ko jiida e ɗum toon hono kanko Laura Trump ɗum noon ko kanko woni vice présidente la convention nationale républicain woni kanko kadi ene wayno ko esum Trump ko donc Trump addimo e yo arde ene wayno yo arde parti républicain o haali e nder konngol ɗi o jaabi noon ko Larry Hogan kañum meeɗi wonde gouverneur toon to Maryland on ene wayno Larry Hogan haalino gila ñande ñawore nde yaltani wi wonde ko américain ji ene poti ɗoftade kala ko woni ñawoji patuɗe loi ɗum noon o haalata ko ñawoji surtout hono kanko Donald Trump ɗe jogori ñawede toon to New York ɗum noon ene wayno ko kanko
oɗo lora Trump o wi wonde ko Larry Hogan surtout tawi ko candidat kadi pour yidde wonde sénateur toon to Maryland toon to Sénat o wi fotani haalde ɗiɗon haalduji o wi e miijo makko ala républicain poɗɗo votandemo kanko Larry Hogan o wi ala kadi américain poɗɗo votandemo ɗum noon firti tan ko ha hande ne wayno ko guila Trump hoore mum ha e won républicain ji won nene continue supporta mo hay sindo o tawama wonde ko coupable ko jiiɗaɗemi kanko Trump kadi e won haaluji ɗi o haali e nder télévision surtout toon to Fox o wi wonde so tawi gongre gongo wonti wonde ko omo pari sokede kono kala nde o soka kadi ko fitina mawɗo won jogoro wonde toon to États-Unis supporteur uji makko e surtout yen yimɓe américain ji jogorani jabde kanko hoore makko nangue o soke ɗum noon kadi ɗum woni lawol makko ɗiɗi haala haaluji baɗi ni pour wiide wonde ko kala nde hunde hepti ko violence ko waɗata ɗum noon e nder konngol makko kanko Adam Schiff kadi kañum ko représentant démocrate jeeya toon to Californie kadi ko candidat pour wonde sénateur lomtade candidat pour lomtade Dianne Feinstein donc debbo Californie cankinoɗo e nder konngol ɗi waali wi wonde donc ngol ɗo woni lawol ɗiɗi hono Trump en haala ene waɗa menace uji pour wiide wonde ko d'abord gaddanol wi wonde ko kala nde o gagnaki woteji garoji e nder mois de novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ne kala nde o gagnaki woteji ɗi ene wayno ko ƴiƴam koko rufata États-Unis e ngol ɗo kadi joni o haali kadi o wi ko kala nde o soka ene wayno ko supporteur ji makko ma mbadde révolte ɗum noon ko deejere jogorani wonde États-Unis kabaruji e ɗemngal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international guidaɗen ko toon to Mexico ene wayno koye woteji ɓe goni oɗo saha joni ɗum noon ko suɓade hol gardotoɗo leydi toon to Mexico oɗo saha joni ene wayno ko résultat ji jaltuɗi walla kam ko fuɗɗi yaltude ko ɗamina wonde ko rewɓe ɗiɗo kañumen jogori wonde ko hawnaki goto men suɓede pour yarde leydi Mexico ɗum noon ko hunde jogorde wonde hunde hawnide wonande Mexico par ce que ngol ɗo wonata lawol mabɓe gadanol joga dañde debbo ardo leydi Mexico oɗo saha joni ene wayno ko ɓeɗo rewɓe ɗiɗo hen goto ko biyeteɗo Claudia Sheinbaum oɗon ene wayno kañum hoore mum ko parti ko mbiyata leftiste hawna ko parti ɓurɗo ɓadade hono gardunal leydi e goɗɗo o kadi ene wayno ko biyeteɗo Xochitl Galvez on kañum ene wayno kañum hoore mum ko conservative kono noon kadi ko parti mum mbiyata parti conservative PAM dendinɗo parti ji goɗɗi taw ko parti ji lundu ɗum noon ene wayno goto mabɓe gañiɗo foof ko ɓeeɗo rewɓe ɗiɗi ene wayno ko hawnaki ko haara mawde jogoro wonande ɗum saabu d' abord Mexico ko leydi andadi kañum hoore mum ko leydi hewde fitini e surtout kadi fitinaji ɗi en ɓe mbi ko ñande foof hawnaki rewɓe sappo ne mbaɗe toon to Mexico ko wawi wonde fof ene wayno ko so tawi gadano o ƴeftama hawnaki gonɗo leftiste so ɓurɗo ɓadade laamu ene ɗamina ko politique mo gardiɗo leydi o continue wadde oɗo saha joni wiide wonde ko ene haalda e yimɓe yeeyoɓe toon drogue e yimɓe kadi wonɓe toon ko wiyata gangster uji en pour mo hawnaki ɗum mo ustu violence kono ene wayno ko so tawi ko goɗɗo en biyeteɗo Xochitl Galvez kañum hoore mum wi wonde ko so tawi ari ma wadde junngo e fandu États-Unis pour wadde armé walla wadde dadiɓe habde kala ko yimɓe ganduɗa yeeyoɓe drogue kala yimɓe kadi waɗoɓe toon fitinaji toon to Mexico ko leydi ɓurdi ñaadde e Amérique latine surtout ene kadi e oɗo saha joni ardade toon debbo surtout debbo no wayi bonnanede toon ni hawnaki ɗum ɗo fof ma addu caɗele ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗaminaɗo e wedde ma ande hol gañiɗo e ɓeɗo rewɓe ko kamɓe kam ɓuuri oɗo saha joni ɗaminede wonde ko goto mabɓe gañoto candidat galɗo goɗɗo o kadi ko biyeteɗo George Alvarez Maynes kañum hoore ɗum ko ɓurɗo wonde cukalel e ɗiɗo candidat ji kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ɗamina ko ɓeɗo rewɓe ɗiɗi goto men ma gaño habaruji men international hande toon to Afrique du Sud woteji baɗannoɗi guila ñande alaba nde ene wayno ko résultat ji mum jalti hande ɗum noon tugnade habaruji jaltuɗo on hono kamɓe fedde wiyetende ANC nde Nelson Mandela sosno natti jogade majorité ene wayno ko résultat ji jaltuɗi ɓe dañi tan ken wonati 40% woteji ɗi foof ɗum noon firti wonde koɓe soɓe ngala majorité ko kamɓe koye mabɓe ɓe mbawa sosde gouvernement walla kadi ɓe mbawa ardade leydi ɗum noon hawnaki ma yaltu balɗe garoje ƴeewe holno ɓe mbawi dañde coalition walla waddude yimɓe ɓe ganduɗa parti ji goɗɗi pour beele mbawa formude gouvernement donc e tugnede hande résultat ji ɗi no mbayni ene wayni ko kamɓe ANC African National Congress ɓe jogui tan ko 40% yimɓe wotoji ɗum noon ɓe jogui oɗo joni ko toon to assemblée ko 159 jonde sir 4
jonde gonditonde donc fiti ko dañani majorité ɓe ɗamino ko dañi ko temedde capantati jonde ko noon e wayno oɗo sadio no dañani rewa mabɓe ko parti goto biyeteɗo parti alliance de démocratique en wayno on kadi jogui joni ken wona ko 22% jogui donc capanɗe jeetati e jeeɗiɗi député rewi hen ko parti mo ganduɗa hen Jacob Zuma kañum hoore mum wonna koye ANC kono noon yalti ANC sosi parti muɗum biyeteɗo MK oɗon e wayno oɗon parti kañum hoore mum jogui kone wona 15% de voix donc ne jogui capanɗe joyyi e jeetati parlementaire donc wawi wonde fof ene wayno Afrique du Sud no wawi wade fof ene wayno ko kamɓe ANC maɓe ƴeewa jokkodirde e ɗiɗo parti surtout ko jiida tan e ɗiɗo parti tati kalaɗe ene woodi parti goɗɗo biyeteɗo kadi FPP on kadi ko ene wayno kañum hoore mum jogui 9%. ɗiɗo parti ji fof ƴeewde waddude men coalition beele ne feewa ene daña gouvernement siftinde on tan tonto Afrique du Sud ɗiɗo woteji wona woteji suɓade laamotoɗo mais ko suɓade suɓotoɓe laamotoɗo donc ene wayno ko ma majorité dañi nde majorité wawa sosde gouvernement mum wawa kadi suɓade hol gardotoɗo tonto Afrique du Sud tonto Mauritanie hono fedde wiyetende happa ɗum noon ko goo mo laamu toppitiɗi ko fayate kala ko wiyete ne médiaji walla janiyankagal toon to Mauritanie ene wayno ɓe mbawi kamɓe koye mabɓe noddude ñande aljuma ɓinno ɗo on toon to Nouakchott ɗum noon ko kala ko wiyete en ardiɓe galleji janiyankoji ɗum noon ko galleji taw ko privé walla ko galleji public foof ɓe noddi ɗumen ɗum noon foof ari ko caggal kadi nde kita wonde hono yimɓe ko ɓuuri hewde partiji lundiɗi mbawino wiide wonde ko oɗo saaha joni hono galleji janiyankoji gonɗi Mauritanie surtout ko en télévision nationale e radio Mauritanie ene wayno koyene dokki temps no fewi won goto e candidat ji toon to Mauritanie ɗum noon ko candidat mo gonɗa en parti laamiɗo ɗum noon ene wayno ko gullitagol ngol ɗon hawnaki ko ɗum waɗi sababu hono kamɓe ardiɓe happa ɓe mbi wonde ɓe noddi ɗiɗon médiaji wostodirde muɗumen peeje wostodirde mumen kadi gueɗe ɗe ganduɗa ene poti rentinde ɗumen pour beele ɗiɗo woteji payaɗi taw ko suɓade hono gardotoɗo leydi Mauritanie taw ko baɗoji ñande 29 lewru juin haade muɗum wadde guila campagne mum ha e gueɗe patuɗo en tawne wawa yarude taw ko e gonga patuɗe kadi e potal patuɗe kadi e ko wiyete démocratie ɗum ɗo fof noon ko caggal nde teskira hono won parti ji lunde surtout won candidat ji hakke joyo mbawino wiide wonde kañumen beltaki ɗum ɗon e kañumen jokkodiri e happa ko fate gueɗe patuɗe ene surtout ko wayno campagne uji jogoɗo fuɗɗade walla ko fate won candidat ji won walla won candidat go won hawnaki ene wayno ɗiɗo radio ji walla ɗiɗo télévision aji en dokki ɗumen déjà temps mo kamɓe candidat ji keddiɗi ɗi taw keɓani ha hande toon Sénégal hono kanko biyeteɗo Badiakite en wayno ko janggo kadi altino jogori ruttade toon tribunal ɗum noon kadi fottude procureur pour andude holko woni holko fawa e makko ɗum noon en wayno ko kanko kadi ko takkaɗo won haalluji ɗi o haali surtout en no huccidi ɗum e Ousmane Sonko e surtout ko ɗiɗon haalluji ne jeeyano hen guila nde hono biyeteɗo Mélenchon ari toon to Sénégal Mélenchon noon ko neɗɗo lundiɗo toon to France e kanko Ousmane Sonko kadi o huccidi e nder discours muɗum discours makko mo haali o en tugnade hande e nder ko kanko Diakité ko haali ene wayno ko kanko Ousmane Sonko wi wonde ko fate débbati gorkata en toon Sénégal ene wayno gouvernement majeur Niger ɗum ɗo fof noon ene wayno ko e tugnade kadi konnguɗi ha hande jaltuɗi guila e makko kanko Badiakité en ha e woɗɓe ene wayno ko wi ko ɗum ɗo ko hunde lundinte constitution Sénégal saabu débbati gorkati toon Sénégal wondude ɗumen resnodirde ɗumen ɗum fof ko hunde heɗade ɗum kadi ko ɗum waɗi ene wayno ko kanko kadi biyeteɗo ceerno Cheikh Tidiane Ndaw kañum hoore mum ene wayno ko janggo altini kañum hoore mum andete holko woni ñawore muɗum ko fate kañum hoore mum haalino haalluji ɗi kuccidi ɗum e Ousmane Sonko ɗum waɗi nangga ɓeɗo ɗiɗi noon nanguede ɗumen hen wayno ko won médiaji koɗi kadi puɗɗiɗi haalde wi wonde ko liberté mo kamɓe laamiɓe joni ɓe goytotono adana wodani toon to Sénégal ene wayno oɗo saaha joni eɓene viola oɗon liberté saabu kala neɗɗo kalɗo e mabɓe hunde eɓene continue nangude ɗum tugnade ha hande e haalluji bindaɗi e médiaji mabɓe ko wayno Sénéweb en ko wayno Sénédat News en ko wayno Dakar Actualité habaruji men international ha hande toon to Sénégal caggal nde kanko biyeteɗo général Souleymane Kandé ɗum noon en wayno ko nommanoɗo par décret présidentiel ummade toon to état major des armées pour nommede ko mbiyata conseiller
parɗe affaire uji militaire uji toon to ambassade maɓɓe toon to andi caggal nde o sali yaade ne wayno ko en wayno oɗo sahaji no considéra hankkadi ko gonɗo en retraite ɗum noon e caggal nde ɗiɗon haalluji keewi hono gooto kañum hoore mum meeɗi wonde mawɗo gendarmerie ono biyeteɗo colonel docteur Doudou Sall kanko hoore makko waɗi analyse ɗiɗo haalluji e d' abord nder haalluji ɗi o haalɗi wi wonde ko d' abord hunde ko wona ɗoftade ko wiyete luwaji so tawi mawɗo leydi nomi neɗɗo pour wiide ne salo ɗum ɗo fof firti wonde ko kala ko gardiɗo leydi ndi kañum hoore mum ko kañum woni mawɗo armeji ko kañum woni kadi ɗo wadde ko wiyete décret ji donc salanade ɗum noon firti wonde ka subordonné a salima ɗum ɗon eyyi ɗum noon kadi o haali hen kadi surtout o haali hen wi wonde ko hawnaki ardiɓe joni ɓe goni koye wadde suɓade yimɓe surtout ɓadinde yimɓe ɓe ganduɗa hen ɓe ko sehilaɓe mabɓe ɗum noon koɓe mbiyata proximité ɗum kadi ko hunde nde hawnaki nde moƴƴani gueɗe ɗiɗi ɓenguel ko haali hen kadi wi wonde ko hawnaki ni oɗo général Souleymane Kandé hawnaki yaade ɗum toon to ende ene wawno wonde taw ko ɓuural muɗum ni saabu ende ko puissance mo ganduɗa hande keftinaɗo e aduna he ɗum noon ene woni ko hawnaki won peeje kamɓe ardiɓe laamu Sénégal oɗo saha joni won peeje ɓe jogui surtout suɓade neɗɗo wiide wonde yo won toon to conseiller mabɓe militaire toon to inde taw ko puissance mo ganduɗa hen ɗaminaɗe ene jogori ɓeydade doole ɗum noon hawnaki ne wawno wonde taw ko promotion makko kanko taw ko ɓuural makko kanko Souleymane Kandé ko wawi wonde fof haala kande ne continue oɗo saha joni wona dooɓe hen gueɗe leñam leñimako surtout wiide wonde ko hawnaki kamɓe arɓe ɓe goni koye riwde fulɓe walla won addoɓe hen gueɗe ɗe ganduɗa en hawnaki ɓe goni koye wattade sibabude surtout en oɗo en général Souleymane Kandé won gueɗe ɗe waɗano Casamance ɓe goni koye wattade pour surtout e won haal yimɓe ɗo mbirata wonde ka hawnaki kanko Ousmane Sonko mo weltina Casamance naɓe donc o ridde ɓeeɗo ɗum noon ko wawi wonde foof ɗum noon ko haalluji médiaji ko wawi ene wayno ko kanko docteur Doudou Sall no mbiɗen ni ko colonel gendarmerie en retraite kanko hoore makko ene e analyse mo waɗi o hoyi ɗum ɗo fof ko hunde kadi ne wayno ko hawnaki won ko woni hen banggueji ɗiɗi fof won kuule jaɓɓade hen wona noon foti yarude ɗumnade kadi e jokkodiral ngal wadde Seneweb habaruji men international toon to Tel Aviv yiyama seppuji mawɗi mbaɗi toon hannde ñalawma ɗiɗon seppuji noon ene wayno ko kamɓe police mo Tel Aviv walla mo laamu Israël ɓe neldi toon police ne waɗi ene jogui ko wiyete pompuji taw ko ndiyam pour ne riddeɓe ɓeɗo seppoɓe kadi ene wayno kadi yiyama kadi policier ji tan goni e puccu men gari kadi pour beele ne caraɓe ɗum ɗo ɗum ɓeɗo seppoɓe noon garno pour wiide wonde ko laamu kanko Benjamin Netanyahu ene wayno ko kala ko woni nde ɗo haare ko kanko addi ɗum ɗon kanko woni responsable kadi no waɗiri haare nde ni wona hunde walludeɓe kamɓe Israël naɓe ene wayno doole mabɓe kadi kalata mbi wonde ko oɗo saha joni yo japp nanodiral walla ko mbiyata proposition mbaɗade pour ko fate hen jaygol yo daro toon to haare wonde hakkude Israël e Hamas ɗum noon ene wayno ko siftini ɗon tan ko aljuma ɓenni ɗo hono kanko président Joe Biden ko kanko saktuno ɗum ɗon o wi wonde ko wona nanodiral gongal oɗo saha joni taw ko nanodiral ngal hawna ko Israël waɗi ɗum e ɗum noon mo ñaagui Hamas yo jaab ɗum Hamas kañum hoore mum haalino wiino ngal ɗon nanodiral ko nanodiral ngal jaɓata kono ɗum ɗo fof deke ko hunde nde ganduɗa henne ko kanko président Joe Biden nde o haali ɗum de wona hunde nde ganduɗa Israël officiellement ne haali ɗum ko laamu Israël kañum hoore mum wonno oɗon proposition kono koye suuɗare e par ce que ne wayno ko kamɓe Israël laamu Israël ene waɗi yimɓe toon ɓe mbiyata right wing ko yimɓe ɓe ganduɗa hittanɓe ko kala ko fati Palestine naɓe mbi wonde ko kala nde kanko Benjamin Netanyahu nde o dañi nde o jaaɓi nanodirde Hamas pour dartinde ndeɗo haare taw ɓe gasnani Hamas kañumen koyum ko yaltoɓe gouvernement makko sifti ɗon tan noon kanko gouvernement ko Benjamin Netanyahu ko ɓeɗo yimɓe hittuɓe wiyeteɓe right wing en ko kañumen ballimo hawo laami haw woni premier ministre ko wawi wonde fof en wayno ko oɗo saha joni ɗum caggal nde kanko président Joe Biden nde o yaltiri o haali ka ɗon haala nde ene wayno waɗi caɗele no fewi toon to Israël e surtout hakkude laamu makko kanko Benjamin Netanyahu e ngal ɗon nanodiral noon ene wayno ko Biden no wirini wi wonde ko jonte jeegom ene wayno ko haare ndema deeƴ nden sodde deeƴi noon ene wayno ko maɓe puɗɗo wosodirde prisonnier ji ɗum noon ko kala yimɓeɓe Hamas daano nannguno gila ñande 7 octobre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati walla kala yimɓe ko palestinaɓe sokaɓe toon to Israël taw Israël nangi ɗumen ɓeɗo fof ma gostodir ha hande konngol makko kanko président Joe Biden so tawi jonte jeegom ɗe ɓenni
maɓe mbawa kadi ɓeydude hen ɓe continue wiide wonde hankkadi jaygol yo darto kono e nder konngudi jaltuɗi toon to Israël hono kanko Benjamin Netanyahu laamu makko mbi wonde ko ɓe garantisani walla ɓe kalani wiide wonde ko maɓe continue ko wiyete ene deñude haare nde caggal ɗeɗon jonte jeegom ko way woni fof en wayno ko seppuji ɗen nen continue toon to Tel Aviv hannde ken wiya temedere e nogas ujunere neɗɗo ari toon to Tel Aviv pour hollude météo men contre makko kanko Benjamin Netanyahu wonema ɓe mbiyaɓe ni wande ko wooti jom mbaɗa ko yaaci pour laamu makko itte koye ɗon ko yaaci kono en wawi ko way wonde fof ɓuuri hewde maɓe ko ha kalata oɗo sa joni ko yon nannodiral wood haare nde darto beele yimɓe maɓe wonɓe Hamas nangi ɓe beele gartire cakkitoɗen ko haare wonde hakkude Russie e Ukraine hono kanko e nder jillu ngu waɗi taw ko jillu surprise kanko président Zelensky o ari toon to Singapour ɗum noon o ari ko tawede ko batu ɓe mbiyata batu toon to Asie ko patude conférence batu noddow ko fate no sécurité no toon to Asie e ɗum ɗon kadi nguɗon batu kadi noddanno ko surtout ko wayno conférence international walla batu international pour ko patuɗe e jaam yo wat e surtout taw nguɗon batu jogori wadde ko toon to Suisse lewru nduɗo en juin mayirɗe muɗum eno en konngudi makko kanko président Volodymyr Zelensky o wi wonde ko nguɗo batu ene wayno ko kamɓe Chine e ɓenen mbaɗa peeje fof oɗo saha joni pour wawde wi pour beele batu ngu ne wasa wadde toon to Suisse nguɗo batu noon e wayno ko no wirini kadi e wayno ko support makko kanko surtout komo continue wallude Russie e surtout ko fate kaɓirɗe ko fate gueɗe batu noon ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en jogori ko ɓeydude junnude haare wonde hakkude Russie e Ukraine oɗo saha joni kanko Volodymyr Zelensky o ari toon hannde ene wayno kadi ko e nder oɗo ñalawma mem kamɓe Russie naɓe berlinoma ken wona 53 bombe ko ɓuuri hedde ɗiɗon bombuji kadi ko dronage ɗum ɗo fof ko tugui ñande samedi hanki ha yetti dimanche hande tugnade noɓe kaaliri ni mbi wonde ko kamɓe Ukraine naɓe mbawi samminde hen 35 missile ɓe mbawi samminde ɗum contre 53 missile aji berla toon ɗiɗo missile aji fof ene wayno berla koye nokkuji gamɗa kamɓe Ukraine naɓe nokkuji mabɓe usine aji mabɓe pour fewnude ko fate électricité surtout région gonɗo toon to Lviv e kadi région gonɗo toon to Dnipro ko wawi wonde fof ene wonde ko kanko Volodymyr Zelensky o ha wawi kadi sesɗitinde cehlagal makko gardiɗo toon kesoto Indonésie biyeteɗo Prabowo Subianto e kadi e gardiɗo kadi kesso toon to Timor oriental biyeteɗo José Ramos Horta ɗum noon o wi wonde ko ene wayno ko cehlagal gongal hakkude leyɗele Asie ɗe kadi ma wallu hon nguɗo batu ɗaminago ne waɗa toon to Suisse mayirde lewru juin pour surtout fate kisal e surtout kadi taw ko kaalowo ko fate haare wonde hakkude Russie e Ukraine oɗo saha joni bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi habaruji min jogonnoon hannde oɗo ñalawma dimanche 2 lewru juin hitande ujunnaji 2024 yen mbaali jaam ha janggo kadi so tawi Allah jaaɓi on jarama ko musidɗo moon Amadou Touré haldanoma on jarama